Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotto e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama. Heɗitotoɓe am tedduɓe, barka men e wakkatire nde. On jarama, on juurama, on compama, on yettama sanne. Deftere taali fulɓe e bote maaji, jawmiire sukkili nde faago baaba meɗen mo Allah ɓangi daraja mum, laamiɗo Adamawa, Alhaji Doctor Aliyu Mustapha, CBE, CFR, LLD. Allah yaafu mo, Allah hinnu mo. Taalol jowaɓol nder deftere taali e bote maaji, kangol woni taalol ɓingel be yaadikko mum, Lumba Lumba. Taalel, taalel, jannata ɓooyel. Taalel, taalel, mi nanay ko on wi. Jannata ɓooyel. Taalol ɓingel be yaadikko mum, Lumba Lumba. Woodi ɓingel feere ni, daada maagel maayi, baaba maagel bo dilli konu, ɓe acci ngel be yaadikko maagel. Woodi maayo ngo ɓe mbi'ata Lumba Lumba, wongo bo ɗo wi'e Reeti. Ha Reeti ngon bo, woodi dundehi ɗon ton maa pindihi. Lumba Lumba ɓuri daayugo, bo woodi kuujeji nyaamoji himɓe ɗon ton. Yaadikko maagel wi ngel wurta, ngel yaha ngel ƴoogoyo. Sey ngel yehi ngel dari ha dundehi, ngel ƴamiki, ngel wi, "Dundere, dundere, daada wala duniya, baaba yehi konu. Mi yaha Lumba Lumba na ko mi yaha Reeti?" Sey dundehi wi ngel, "Ɓingel am yahu Reeti, ɓingel am yahu Reeti." Sey ngel yehi ngel nyeɗi ha Reeti, ngel hoori. Yaadikko maagel jaɓi ndiyam ngo rufi. Nde weeti fuu, yaadikko wi'a ngel yaha ngel ƴoogoya ha Lumba Lumba. Kangel bo, to ngel dilli ni, ngel yaha dundehi, ngel wi'a, "Dundere, dundere, daada wala duniya, baaba yehi konu. Mi yaha Lumba Lumba na ko mi yaha Reeti?" Sey dundehi wi ngel, "Ɓingel am yahu Reeti, ɓingel am yahu Reeti." Sey ngel nyeɗa ha Reeti, ngel hoora. Nde yaadikko on heriti, sey soppi dundehi kin. Nde o wi ngel yaha ngel waddoya ndiyam ha Lumba Lumba fuu, sey ngel yaha ngel daro ha ngel woowi dargo go. Ngel wi'a, "Dundere, dundere, daada wala duniya, baaba yehi konu. Mi yaha Lumba Lumba na ko mi yaha Reeti?" Sey dundehi wi ngel, "Ɓingel am yahu Reeti, ɓingel am yahu Reeti." Sey ngel nyeɗa ngel hoora, yaadikko on jaɓa ɗam rufa. Nden o yahi o mofti leɗɗe dundewal go fuu o wuli. Nden o wi ɓingel go dilla Lumba Lumba waddoya ndiyam. Sey ngel yahi ngel dari ha dundehi wonno go ngel wi, "Dundere, dundere, daada wala duniya, baaba yehi konu. Mi yaha Lumba Lumba na ko mi yaha Reeti?" Sey ɗaɗi maaki wi ngel, "Ɓingel am yahu Reeti, ɓingel am yahu Reeti." Sey ngel yahi ngel nyeɗi ngel hoori. Yaadikko go jaɓi ɗam rufi. Sey yahi wuuwi koɓon lekkon be ɗaɗi luttuɗi fuu wuli. O wi ngel dilla Lumba Lumba ngel ƴoogoya. Sey ngel yahi ngel dari ton fahin ngel wi, "Dundere, dundere, daada wala duniya, baaba yehi konu. Mi yaha Lumba Lumba na ko mi yaha Reeti?" Sey dondi maaki wi, "Ɓingel am yahu Reeti, ɓingel am yahu Reeti." Sey ngel nyeɗi ha Reeti. Ngel hoori, yaadikko on jaɓi ɗam rufi. Nde o rufi ɗam, waali weeti, sey o yahi o wuuwi dondi go fuu o ilnoyi. O wi ngel dilla ngel waddoya ndiyam ha Lumba Lumba. Ngel yahi ngel dari ngel wi, "Dundere, dundere, daada wala duniya, baaba yehi konu. Mi yaha lumba lumba na ko mi yaha reeti. Ngel nanay koo ɗume. Ngel saali ngel dilli lumba lumba. Sey ngel tawi mboodi moɗi ngel. Nden yehi tuuti ngel haa nder mbeela. Sey baaba maagel ɗo warta konu bee maccuɓe. Wardiri haa lumba lumba go. Sey nani ɓinngel ɗo yima. Dundeere, dundeere, daada walaa duniya, baaba yehi konu. Mi yaha lumba lumba na ko mi yaha reeti. Sey ɓe mbii baaba on, ɓinngel maaɗa ɗon haa ɗo. O wii walaa. Sey ɓe ummani beela go. Mboodi go bo harkani ɓe. Sey ɓe mbari ndi. Sey ɓe nani ɓinngel go ɗo yima fahin. Sey ɓe hersi mbeela ngan, ɓe tawi ɓinngel, ɓe hoosi ngel, ɓe kootidi. Nde ɓe njotti saare, ɓe ƴami yaadikko on toy ngel woni, o wii ngel maayi. Baaba go wii sey yaadikko on holla mo haa ɓe iri ngel. O yaha o irta haa ɗo, o irta haa to. Sey o yii ndaa ngel nasti, ngel tawi mo. Takala mules. Taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yetta. Bote maagol. To en cifi taalol ngo'ol, tokkiiɗo en tawan ɗi ngooti. Ngam wanguɓe maagol, kamɓe on ngoni wanguɓe haa ngola fuu. Kala ko saawi haa ngol ɗo fuu, ɗon haa ngola. Kala ko ngol saawi fuu, arti wanginaama haa taali ɗiɗi ardiiɗi. Ko laarani gikkuuji yimɓe e batte kaajal. Haa sadaaku bee kaajal to hawti, koo ndeye siltintaa jawmum hayru. Nden boo, ɓurna fuu ragare man semteende koo halkuye. Heɗitotooɓe, ɗo on latti ragare taalol ngol, sey to en fotti haa taalol gonngol. Min woni mo mooɗon Daada Islaha. Miɗo yelana on kayruuji ɗuɗɗi. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi Dokto Egga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama.